Allah tagi mi wurni mi anjontumi mi wurde yimbe mbeda fergitu mi yana yen mi moyen agandu mi sunna ya farilla Allah ti bela julbe mamba urdude boyang soda ini yimbe nyaman jar ñen fo biya boyang ko soda acca yimbe mara yandi comme chodo de mar langue de potay sama langue potay de région gasap le do waral ngaldon garodo wata hammadi kaw kalni kirndo da won garodo wata utan ngaldon wajo warma angam ko maram jogono ta nyaman jogono dan ko di ngaldon cirami andam le cugule ngaldon ara do an mi ñan an rasho so hay jolete he an he accal mo bonna raw no almen mo bonna elle kam et puis an ni hona dum fatto to mare mun naro yalti doni ani maram jotta on jar san joni Allah me fiji amarta fijera on jar san joni mi jor mbada ara fija to ko on ga jona siwe ni gila ammi ha joni hay lawol suwa saka ni dese kaw jona he fa lay kawadi he fa o ka bale joro rena anga jom ruy kaw mi ñim mboy ma harande mi wona jodi do mariam ya dum ko ya to kura dum no way mi haali mi tampide wallahi mi haali hay ciwa yo gaz ustu gaz o kam adum yertagi ni min mi jidi furtu pour ngona ifi an yardini wona e wiya kaw jamnode wonde ko kodma garno do to naari ka gadda far powda dum do kaw tiramanda kan hay sindi ko ndiyam londe kam ne wodne yarde ta wona nandu bure fu hunuk mu ka totram boni mam nangir barande ya la ma kay dara nangir ganda ken wona gi afan ono fenda sarta ngawle ko ngola yim ko ngola yim yaltan fenda sa ko ngola yim ka kum cumdo kaw ko ni ga maydo awa ko kaw kum cumdo kaw jimi yom ballam gon ballani mi dum ballo ngam koy haala ko baleda ndida wale ko baleda yimi walle koy dem nga son ballani so me resan mi jejara mi resan waji an hay ko yidi neddo yidi wallu dem wawara parce que Hammadal ana darnan koy atinay ala ko ligida ala ko nafda an ala foka udurana Hamad mi udirene mam bitik ala foka ala hen ko yanni birgo pour chocolat goggam ma yanni birgo gog kalne ara yangi ara wi tata mu nyeddi temejo unyaaji temejo o juuri birgi yani ew unyaaji temejo dañi inde kono birgo dañi inde kanyum ne yani hede ma ala ko yendi an hay so mi yidi walde wawa mo balla kaw mo balla ko hoore mande ko ala ndiyam mo balla kaw den walla kaw kiid foar terare jogo mbusfiri o meda yidi firgo kaw do village ko hedoro de galta wadando ada ya kaw ko hedoro galta wadando nawra firima kaw wala min balla sa min wala nena malado bab malado dum do wallahi sinu gonnom koy babam abou sambe nenam kumbuli wala ngani wala ni wayanno kon bade tan lepp gëna botte an jongi jidde hala hol ko cohlum ko deb kaw deb tan ya jodini tan deb cikra deb woni hebirte don cohlum mandarna koy seydi mo waser jewti seydi mo was nyam seydi mo was yart ñen gaddan do xam do deb allah way kuppono on jour contour ñande ne mi nat ñande mi nat yarde botter mom deb mom dan min gasi saydi deb mandarna koy mi kay heddi kom darno noppi kono koy de din jibna medem dar ngi pirta ko ballada ko ballira horma ko ni rani kalko ar fiye hunu dum darnan galle min anda fo kawron don kam ñamti kawron don kam ñam onon kam ñane battu don tan dañde do burdum on jaltina kam gallo min be andi gondi do on bela kono min jawdi baba mon do ni be andi dum min gallo sa yi wari ni wallahi ko baba yoni hunu ko ma ko baba so baba ne wonno do hande mi yaltara deuxième année onon jaggi jaltinon kam deuxième année école am sino won ko nafano da wana do jaareda do ni aliyar tangana jango aliyar al yartare o ka ara kew suba
usani sugar bonu mala sugar ga nyango yi sugar ma da bela se bada halam gayni aman pirtara man ngona hanet an hamadi an kaldan firtan mi ga tenne sam tennam ran mi firtat ni jow ko do ko ando ko kaas halam ko dedde jona ko mi mbeda ganandar de fota akran do temedi deme ko min soda ba mi fi ram ummo ummo para gi ma wonte ba mais agila wonke sak ma tuddir gas do ala fo ya bire baba samam de tiyado mi wona jettudo haydara mi ala nam hay gujjoy yasi bawlure mi somani dum so wi kam wadata wallahi watta hakkunde mi Allah somani kawni bawlureetu yo bawlureetu ko bawno reedu go fo yalta yeso go kaw o kirat ande bawlurani mo reed ara kay ndesa ara yewi kaw mawo jahambi akaw kada bonjur dum neeti am firtu hammadi kaw gay soni faro tam yabbe sala mata on joddo aydi on tiyatine joda dengarda marana ra correction anti ngem aran setrana ate connection ada connector whatsapp ada kam was connector selma yana publier don wada en bojji sino mona mu dusno men ko mama o mayi glank ida o mayi iko wari hanki min jami pote bandi adande hanki kam halan dem dum mi artu bi mam tan dani to dogmi do mi natan bi mam mi bam ken droga ni dani amadal mi ay muska ma fenane ma de ani yow barke très sérieux wadam ni ay lona ya jama ne min pote bandi ne bandi mi yidin darta dum ni mais ala mbawmi hen parce que bandi jogi ko dole malaika bandi jogi ko haqqiliti do hore bandi o jogi ko juude ngannanda hore ma gaz ala for mbawda rewda ha polamo o dama kam ne fanane mbawirda o yu ladi kidni rewi redam ni en après naari redu mo kanko la ila yeddu on dala usfena hamadal ya gal mam namda yumoko sada furdu andoda yalla yurmom ya fam Allah o ha jam kay hamadal ha jam hebdon wana ni tusno o ma yi yu am la yew to jon nad whatsapp wiya selango nad whatsapp naare dum do mako whatsapp mako est-ce que selli an min kay min noksor min ko mbirno mi noksor fu mi jabi min on de 3 tan le waje ko pardo tan assalamu alaikum wa alaikum salam do wadi mi chak wonde ako mo ko kata ko hullum aduna gasi anda ruir be na ho nyamda handi bandi mama wara dun mama jam to wana waret fenanda ala chere tutun na ta ga anda an shino baddo hore gallajo jigidum batta mi selam godno waddi dum do facebook mum ni yud forum dum bidan wiire wana facebook wiire facebook mi di charge ham tan pembroki an jon annan walantuma Allah wadi min on ci contende ni don nabtende allô oui ça va machallah machallah chéri kana dulu iyo mi kay wadde fama gil suba gabi o mota rouge on plan wi awara e sikil ma wari mo je il ok non non même pas au gagne hollum o gagne ko mo mondo jogem rouge andere ga didara yer fi chowri daga bi ak bandi ona bandi o copé mo hondo ale sak ale ma hala bida mi majjema copé mo hollum copé mo hondo ona bandi o copé mo yara do biya wara ma en an woni babba dum no ko mi jambar e wi ma jada kara fi chowri dai hamada waram bon inda mollu onon dekene onon kay kon bandiji holbe gurto bandi kay ko bandi sedi ko bandi wona bandum yaltin lebi mo wona bandi ko wadara lebi mi wona mbaru mi wona gertugal mi wona ullungel mi wona hayta ko yaltinan tami lebi sa yoga kabino hal ale saga yalla hal nyawa day
kilibiraji madi mbiɗa ko kopemo kay o harmini nattude gallo ha o hay selma kalno artiro hom kalno kaw afamdiri haddem nattude gallo Hammadal la ilaha illallah onon ka onon bonni aduna mi en tey oɗon gurda jogoroɓe laɓe wono misma an la ilaha kaw ñakki fulu ñakki faydi moƴƴema an tan kolɗa dañi machallah tranquille avant mbeɗa arɗo kam jinnon noddudem mais maro tan ayi fama tan ay min kay noon min kay ɗo seltinde kam ɗo ko an awoy à part ɗum sa ari ɗo noon ɗo tawra kam en cause ma machallah tabakalla mi andi murtel fof no fotirno e aussi ala ɗum jinɗam ko jimmi fore mbaɗenen yallah junno hakkude men mais ɗum noon ga wona muhim andi neɗɗo jaggu ɗum tan quoi oɗo yiɗiri ɗum haalis walla ƴeera ɗum goɗɗo yiɗiri ɗum tan saabu Allah wallahi par ce que kala ko andi Allah windama yeeso tan ma yi ɗum mais neɗɗo kadi hoto heñiru gurdam mum yo yaaru seesa te a yi leegal ngal no wayi keɓe haaloɓe tan mais keɓe kaalata ko accu ɗum sippek tan jagga ɗum ma muhim mais an ko jiɗɗa ko waɗ ɗum mais ko mbaɗirta waɗir ɗum kadi teddugal teya sa teyi tan yimɓe jeeɓete mais so tawi noon kala to birtiɗa ko naggam kaari ni tel aɗa ndam gurdam yoɗani quoi mais ka garta kadi e galle goggo ma ko kadi teya pamoɗiɗi men wasta eɓe kaala ko boni wasta wone mabɓe kaala ko moƴƴi surtout ga arandi Hammadal kam ɗo legal ngal sam andi ɗum ko on jangguina balam bone de eyyi ɗi ko baali ɗum ɗo peccaɗa ñaami accuma ñaman nene ndaw ko wawi elde ɗum ɗo wona taw koye elde ñama won gaygude amen ñam omo fotmi toppiro balam ni an ka gottiɗo jeeɗal wat ɗiɗo joni ko joni 5 heures de ñamminti an argay mi nani ka camnode gaska konko yiɗata wawata yiide enen ndiɓeɗe darde ɗum wawani non ko noon il faut waɗo dérange ayi parfois kadi fof paama kanko gorko galle ɗiɗon kanko ran woni wona gorko galle o sono woni galle gorko non ko woni gorko galle Hams argay o argay an wolko nani argay wolko nani mi nani ka diddaɗo mi nani to a saame gaska mbi o hanki seydi luddumi o woy ko kilbitaji min kay mi nani ɗum dépend jewnugue statut o jeune figo no windi ɗum manɗa wiya mamma sikilma oɗon mi nani koyɗe ɗe fof ko ɓotti oɗo jumima mima o wiya komo kilbiti ko vidéo ji mi wayridama legal ngal ni om sebbiri ni comme ça an sey tan moƴƴema Zain Hammadal min fama aɗa andi on gorko billahi oɗon somi nanguimo mo mbaɗa sinno kay billahi somi nanguimo eyyi oui mi gañama non jara en ayi on gorko mbimami ƴeew feere mbammi hirsirdem fof mi hirsamo sinno ɗum girduma ne jaftoɗa girduma ne piiɗa ko cuutero doka aɗa waɗa ni non Hammadal ayi ɗum jara en andan ɗum fof kay boni ay legal ngal a rento tan ay yimɓe joni boni koyɗema fota cicatrice uji ay ale jondi argay kadi ala caɗele o argay kadi ma faram para toppirade balɗi par ce que ciwa wattade ala legal ngal kadi ne ñangi joni ne ñangi surtout ga 5e 6e basar ɗiɗon nanta tan ko wari a rentoto neni o yaltima pa ko ɗiɓi ganjom ni comme ça min ga cikanom ga yarawa ma en ga mais to man ga mayara no warde me mo taw yureɓe leɓe narade amini ka tuli a non ɓe mbi ko noon wori ga ɗum tuli ko mamuni ɗo affaire uji fof jarani haala par ce que ɗo joni yo mbar tan kamɓe ɗum woni ligguey on naɗa gaskande mo yaltinma jomum oppoɗo yummude yeeye jaaɗo walla ne yeeye ɓohe yaane waɗa kono ala caɗele mbiɓe ka mayna tan ya yoni ɗi kilbiraɓe piiɗe an poɗɗa o ƴeewde ɓosono Hammadal an kadi a gor wawa dem star an a gor wawa dem star eyi a renamo watti jamma o selle